KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkata on Koorka Thierno Mody do e Piindi TV Koorka Thierno Mody Koorka Thierno Mody jeben jalen beltoro den der galleji men Koorka Thierno Mody hallo mbawden wonde men ceere e wende Koorka Thierno Mody woni jewtidi do men Koorka Thierno Mody Koorka Thierno Mody Mody ari yewtude leñol fulbe e findina ne hirjina ne weltina bitali ne ita yewende Koorka Thierno Mody mon amour mi dogi affaire am boni wo we gila bida kam jido ngara jon galle mi ha mon amour wadi décider bi mi aswa dog de tawni an aswa dog an Thierno Mody ko an wondo an ayi do god ko min ga wondo la ilaha min de minaji ala ko kewi Thierno Mody an nyanden modo invite ma gallam modo wi ma taw ada jogi debbo mbiya kam debbo ma sankima ko anni wi debbo ma sankima il était décédé kay jom sudam sankima kay sehil ma gardo biyetedo idi sar ari wi kam do yenno debbo ma mayani idi fenat idi so wino fenat ala min dum tay mbino ma mi dewgal men yemma takko suuf idi suusa wiide non e min idi ko min idi bonat la ilaha illallah mon amour warte mi wonma di vérité mi haala ma gonga ala foko kalta mi hedota ko mi aɗa min gila mbiɗa ka jiɗɗo kam ñande hen gila kalduɗen ɗo mbiɗa an joom galle ma koko sanki gandumi yidde naate ma so wima mimba jogui joom suudam sankaki no wawi mbasa hen naat way joom suuda il est hospitalisé an kay joni pammi aɗa haala mi takka suuf ande hakay peeje ma so feewino yenna mi heew haaldide tan mon amour gonga ni o bonni inde ma kono mbarde o ari ɗo so aran ɗo mi andano debbo ma ene huuɗi joni o ma ko heddori ɗum natti hewde aɗan ko kalantuma on wonde tension min keccamade mi ala hen aɗan ko kalantuma mi ane sehil ma e goɗɗo wotto mi yiitu on koyɗe mon henne e nder gallam a faami de sabi Allah horri o sabi Allah tin ummo dow mi wawa haala hewka yaltu gallam mi wawa haala hewka walla mon amour je t'aime comme poisson qui nage dans l'eau sabi Allah hoto riwam sabi Allah kam jiɗɗom sa yiɗino jokko a hannanno kam gonga guilay adan min nawligu yenna wiide debbo ma wuuri wuurani fof fotirandemi hen min mi saabi Allah jiɗirmami wona saabu hay hunde ko gonga ponoɗa haalandemi gila nden min mi adda haala e penowo ummo gal dow yaltu gallam idi kam hande harmina fedde woto mi yiita ɗo henna yaltu ɗo kam walo wade mi ara ɗo mbaɗa debbo ma tan taw mayani o miɗi yiide ɗum la min de mi naji Koorka Thierno Mody ko Allah ko woni gonga ƴeew tan kaɗo Koorka hayno ɗaƴƴita hande yeero han kadi ɓata woddi eyi belal an ko penata idi ko penata aduna ma fa a yiɗi ɗum wattude fenade idi ko haalata ko woni an idi gorko wonko poɗɗa jommande hoorema sona yaɗaɗa fena aduna ma fof ka pendo ɗum a pari ala pari walla parani an kam sa tawi hay sinno ulundu no jooɗi kam salmin ɗum
calminami ko nen e hay sinno hulunde kam salmin holko penan ma hay hulunde sama ala holko penan mam ceerno mo an foti yaade galle jeyla en jeyla woni boy kumir france yo bonne puyde idara foti yaade galle boy ara bonna kam ara wa dum yetton min mi hadani ma yato pour kam yara way ko haltan ko daare inna to innam an ko tagana wari kam ton ko tay man nawma to haala nani ñane garata ɗo mbiɗa wonde ɗum wutte ala tesko guittumi wutte lummami mbimam to jahata toon nawra holko mbiɗa kam a yahani mi hajata toon a hejani toon waɗi feere ɓandi toon a yiiɗi notomi gay aɗa ko ɓuuri bonde aduna aɗa fewno hoore maɗa bonna nen so yiiɗi de so yiiɗi ko jiɗɗa e booyo ɗum tan jimmi e booyo iɗi an to ndewɗen fof ni tan fori eyyi hande ala ko joɓata kam sona yaade galle boy aɗa bonna guuram min mi bonnani guuru ma ko kaali ko pormi haalde an ne jaɗa toon de wonko kalɗa min ne garmi nde wonko kalmi min mi haalani min guila ñamto mi sikkano an a waɗani exigé bom min miijakima bom mbimani min haajama ala e ma ceerno Mody aɗan toñami ñande mbitam ɗo eɗa yaha toon min mi wiyanimi manda ni to paɗa fenani mbiɗa tan ka jaho mbimam ya fenani anani ma hala mi waɗi feere hami andi toon mi yeehi mi haalde boyo te boyo no yiɗi kam holon boyi la ila holon boyi rutoro holon boyi morma an to boyo an boyo ayam idi dalle wala wona net so yiɗi ko ni noon way so yiɗi mbiyam noon mawɗo kam so ne yaade sukaɓe to ɓoy to o hakkille cukalel toppire galle ma toppire galle ma toppire galle ma war feere daña galle an toppire galle ma anne war feere daña galle tigi galle hay a ñamminta galle ma yanata boy galle ma mbiyaɗa yahata waɗi yaha dohan min mbaɗ ñammin ma an min mbaɗ ñammin ma an labni foti garta galle ma totoma comme ça ñammiɗa ñammin ko horam morma mor a rawadu bondude mbaɗa haala mbiya ham wonde so yiɗi peno a heɓata boyode hane heɓata boyo ode a heɓata gallaw lamdode o lahara ma wayru humtade gallam de min toon kumtoroɓe to galle to boyo kumtoroɓe holon galle boy toon ɓumarma janggo sa arima tawam toon umara ɗo ɗo sikko goɗɗum kara mbiya ɓe boyo sinno ko debbo ma e kono boyo o boyo ummi ko France ko jiɗɗa nokkude ko ɗum tan jibbi nokkude e lahara kape hokkanno on Koorka Thierno Mody ɗo e Piindi TV. Koorka Thierno Mody. kape ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé kape keɓa application ma posma tekka kopreje pofta kape gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele kape ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma